Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. باب في الصيام. Dambugal yewtowal fii korka. As-siyam, ngol konngol ɗo ka haala Arab. Arabu ɓen si ɓe inni as-siyam, ka konngol maɓɓe, ka ɗenngal maɓɓe, yuriduna mutlaqal imsaki, ko jogitagol hoore mum e huunde hara waɗaali nde. Ɓe innay saama anhu, o jogitike hoore makko, alaa e waɗde ɗum ɗo. Ko ɗum waɗi shaa'iru on o inni, "Khaylun siyamun wa khaylun ghayru sa'imatin." O wi pucci goo no hoori, pucci goo hoora. O faandi ɗon, pucci goo no hoori, pucci goo hoora, yani pucci goo no maƴƴi lagabe muɗum, no murude. Pucci goo no terto, no fanki tun kañum. Maɗɗaaki hay huunde lagambal ngal. Anndi lagabe ɗen ɓe waɗay ka njandi, ka hunnduko puccu ɗo, ɓe huma ɗo ɓoggol, ɓe huma ɗo ɓoggol. Waɗɗi ɗon o jogo, ko ɗum ɗon o yiltindita on direction on. Ani ka haala Arabu, as-siyamu huwa mutlaqul imsak. Amma ka sharia, ko honɗum sharia on gollitirngol konngol ɗo? Sharia on ƴettungol konngol e juuɗe Arabu ɓen, kañum waɗiri ɗum ma'ana goɗɗo go. Ɓe wi'ay, "Huwa al-imsaku ani at-ta'ami wash-sharabi wal-jima'i min tulu'i al-fajri ila ghurubi ash-shamsi bi niyyati at-taqarrubi ila Allah subhanahu wa ta'ala." Woɓɓe inna, "Huwa al-imsaku anil muftirat aw al-mufattirat min tulu'i al-fajri ila ghurubi ash-shamsi bi niyyati al-qurbati ila Allah." Ko haɗugol hoore mum, jogito hoore muɗum, hara ñaamaali, yaraali, dakumitaaki. Ɓorde ka fajiri ndin feeri, haa naange muta. Tawa ko on tigi waɗiri ɗum ɗo, ko anniyagol ɓattagol Allah, ko dewal. Korka kan no jogii fiyo ka waɗɗo e hoore goɗɗo, no jogii shartiiji. Sharti arano on al-Islam, ko wongol julɗo, korka waɗɗaaki keefeero. Ala khilafin bayna al-usuliyin, hal al-kuffaru mukhatabuna bi furu'i ash-shari'a aw laysu mukhatabin? Faman qala hum mukhatabun, qalu as-siyamu yajibu alayhim, wa man qala la, fala. Wal khilafu ya'udu lafzan. Karamokooɓe usul ɓe no yeddondiri, ɓe heeferɓe, hiɓe yamira waɗugol e dewe ka sharia, juulugol, hoorugol, hajjugol, zakkugol. Hiɓe yamira ɗum, ka ɓe yamiraaka. Woɓɓe inni hiɓe yamira. Woɓɓe inni o ɓe yamiraaka. Ko waɗi, si ɓe waɗii ɗum, ɓe naatani ka lislaamu, sellata, ɓe jaɓantaake. Kono si ndaaroyaama, turnoyay, turnoyay haa taa ɓe fotto e nokku ngootum. Ko wonde, si ɓe waɗii ɗum, keefeero hoori, maa juuli, tawa o naataani taw ka lislaam, o waɗiri ɗum non tun non, o jaɓantaake. Ko ɗum waɗi, yeddondiral ngal ko yeddondiral konngol tun ka konnguɗi, kono maana on ko yimɓe fotti e muɗum. Idan, min shuruti wujubi as-siyam al-islam. Shartu ɗimmo on, at-taklif. Ko hellifegol, fawegol. Paykun, kun hellifaaka, korka waɗɗaaki kun. Si kun hoorino, kun heɓay baraaji. Si kun fota e eltere, si tawi kun waawi taaƙande hoorugol ngol, wano kun heɓi on duuɓi 9, duuɓi 10, 11, kun haana ekkintineede kun elte. Kono na, si kun hooraali, kun nanngataake. No jeyaa e shartiiji waɗooji haa tawa korka kan no waɗɗi on tigi, annaqa'u min damil haydi wan nifas. Sonnaajo on yo taw hara himo laaɓi e ƴiiƴam fiilayeeru maa ƴiiƴam jibingol. Si tawii ƴiiƴam ɗan himo wondi e majjan, haray korka waɗɗaaki mo. Ɗoo kadi usuliyankooɓe ɓen no yeddondiri. Hal hiya mukhataba? Himo wi'a yo hooru fewndo ka wonde ƴiiƴan ɗon? Ko woni, ko haɗata ari, kono yamiroore nden no tuggi e makko. Ko ɗum waɗi no iwroyi, haray ko yo hooru. Woɓɓe inni, o fewtinaaka yamiroore yo hooru. Ɓe inni jooni non ko fii honɗum, si o laaɓoyi, o hooray. Yalli ko yamiroore wonde goo kadi arti wonde yo hooru, kaa ko nde yamiroore lawnun ko nden continue. Ɗum kadi fof alkhilaafu ya'udu lafzan, yeddunal ngal fayda ko konngol. Ɓay ɓe fottani wonde kanko sonnaajo wonɗo ƴiiƴam fiilayeeru on, maa ƴiiƴam jibingol ngol e nder suumayee, si o hoori, hoorde ƴiiƴam ɗan haray korka makko kan sella. Ɓe fof ɓe fottani kadi wonde si o laaɓoyi ko bee o yoɓa ɗum ɗon e nder ñalormaaji goo, hara naa e nder suumayee on. Yeddunal ngal fayda ko yeddunal ngal wonngal ka konnguɗi ɗoo tun, kono alaa nder ton, alaa effet nder. Ɓe wi'i no jeyaa e shartiiji kadi waɗɗagol ngol al iqaama, wonugol ka muuɗum. Al musafiru la yajibu alayhi as-siyam, yajuzu lahu an yuftira. Wonɗo e hoore laawol, korka fawaaki mo hoorugol ka hoore laawol ɗon. Taban korka no fawii mo, kono mo newnanaa ka hoore laawol ɗon yo taƴu. O hooroya ñalormaaji goo. Fa in kuntum marda aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Woɓɓe no ɓeydoyi ton al ilmu bi subutil hilali, anndugol wonde lewru suumayee ndun ndu tabitii. Si tawii on tino e nokkuure, wonɓe e nder pammeeji, maa sokaaɓe e kasooji lawnun, kasooji ɓaawo ɗoo, kasooji nder leydi, tumaati naa telefonji woodi ton ko on tigi anndira, wonaa montorji, wonaa huunde, calendrier, huunde o anndataa. Si tawii sokuɓe on ɓe naa julɓe, ɓe yeetaaki mo wonde awa suumayee de hewtii, o maanditaaki e lewru ndu o naatinoo ndun, ko lewru hondu fewndinoo on tumaati, sakko konta balɗe ɗen mberu ko woni ton kon, haa o annda wonde awa fewndo dey no gasa hannde ko goo suumayee maa ɓattike. Ɓe wi'i oo ɗoo kadi waɗɗaaki mo. Si tawii o hoori, o hottike tun o hoori, feppondiri jakka ka o hoori ɗon hari suumayee hewtaali, ko e sabu suumayee o hoori. Ɗo ɓe fottani hara ɗum ɗon yonaali, ko bee haray o hooroya. Si tawii o hoori, feppondiri e suumayee on net, no fottana wonde korka makko kan yoni. Si o hoori, tawi jaka suumayee feƴƴiino, si o hoori. Yalli hara yonay mo ka yonataa mo, alaa khilaafin, kono ko selli kon hara yonii mo. Ɗum ɗoo yowondiri e waɗɗagol korka kan. No woodi jogiiɓe ngantooji, ɓe tawata korka no waɗɗii ɓe, kono nganto ari, ɓe newnaama feewndo ɗon, yo ɓe accu ɗon hoorugol, en jantoto ɓen ɗon yeeso, inchallah. O wi'i, "Wa sawmu shahri Ramadan faridatun." Hoorugol lewru suumayee ndun ko farilla. Ɗum ɗoo en anndi ɗoo jaka, as-sawmu yanqasimu ila qismayn. Sawmu faridatin wa sawmu nafilatin, aw sawmu nadbin. Ko hoorugol korka, korka farliika e korka naafe. Korka farliika kan ko nooneeji tati. Hoorugol suumayee, maa yoɓugol ndu si tawii ndu arii tawi on tigi jogii nganto waawataa hoorude fewndo mayru. Ɗimmun ɗum ko korka kaffaara, mo nanndinii ɓeyngu mum e yumma muuɗum, haray no waɗɗii mo kaffaara rinɗingol daande si o heɓii. Si o heɓaali daande rinɗinteende, o hoora lebbi ɗiɗi o jokkindira. E korka kaffaara kan, maa korka kaffaara warngo, wonande mo heɓaali daande ko rinɗina, hoorgol lebbi ɗiɗi jokkindira, maa ɗum korka woondoore, kaffaara woondoore, on tigi woondii, wattaa goɗɗum, o waɗi, maa o woondii, o waɗay goɗɗum, o ronkii waɗde, o yani e woondoore makko nden, no waɗɗii mo kaffaara. On kaffaara ɗon ko imma o ñammina miskinɓe 10, maa o holtina ɓe ma o rinɗina daande, so heɓaali daande rinɗinteende, o ñammina miskiɓe 10, ma o holtina ɓe, ko ɓurani mo ɗo. So heɓaali noon ɗiɗon tati noon, on tumata hoora balɗe tati. Kaa ɗo korka ko korka waɗɗiika kañum kadi. E korka noon tataɓo on e waɗɗiiɗi ɗin, sawmu nadri ko neɗɗo fawi hoore mum. Korka ka neɗɗo fawi hoore mum, fawanooki mo. Lakin, man sharata ala nafsihi, wano Qadi Shuraihi wiiri noon, man sharata ala nafsihi ta'ian ghayra mukrahin lazimahu. Mo fawi hoore mum charte, fawi hoore mum dewal, ngal waɗɗanooki ɗum. Kono o waɗɗintinnike e hoore naa o doolaaɗo, wonaa o ɗaaniiɗo, wonaa o feetuɗo. Ko kanko suɓani hoore makko ɗum ɗo, himo anndi ñaawoore nden kadi. O fawi ɗum hoore makko, tawi fawanooki mo. Haray fawike mo koy. Mo wi, "Allah, mi anniyike, mi fodiima, mi hoorante balɗe 10." Fawike mo hoorugol balɗe 10. Si o happi, o inni, "Allah, mi anniyanike ma, mi fodiima e ndu lewru dartoondu ɗo, ɗum ko bapparan. Mi hooray go'o mayru haa jowi mayru." Ɗo woni mo ayyan, ko bee o hoora ɗen ɗo. Go'o haa jowi, si na hara seppondir himo nawni, nawnaade tawata o waawataa hoorude e muuɗum. Ɗon ɗo wiyetee annadr. Ka ɗiɗo nooneeji tati non e korka ko waɗɗiiɗi. Ko wonaa ɗum ɗo kon, ko naafiilo. Naafiilo on no woodi naafiilo, annawafilul muqayyada. Naafiilooji happanaaɗi ko fewndo honde. Wano sittu Shawwal. On sittu Shawwal, hoorugol jeego e nder juldaandu, ɗum ɗon ko e nder juldaandu tun hoorete. Si juldaandu feƴƴi, hara nden hoorataake hannde kadi. Sa hooroyi toon juldaandu e sabbato donki, on haray wata ko sittu Shawwal hannde kadi. E Tasu'a e Ashura. Ɓatto ko e yawmu Arafa. Yawmu Arafa mo yahaali Arafa. Ɗo kadi ko ñande Arafa tun hoorete. Ko noon Tasu'a e Ashura, ɗiɗo naafilooji ko naafilooji happaaɗi ko fewnɗo ɗi duwa waɗeede. Ɗo ɗum annawafilul mutlaqa, naafilooji wellitaaɗi, nde faalɗaa o hoora. Ko noon tenen e alkamisa, si a anniike hoorugol on sunna ɗon tenen e alkamisa, ɗum kadi haray tenen on ko bee e tenen tun hoora, gasta ko horaade e ala, gasta ko horaade e talaata. Ko lutti kon, ko nawafil mutlaqa. O wi no waɗɗi hoorugol suumayee, maana hoorugol suumayee ko farilla. Yusaamu no hooriree li ru'yatil hilaali, sabu yi'ugol darorɗe lewru ndun. Wa yuftaru li ru'yatihi, no taƴiroyee kadi sabu yi'ugol juldaandu. Kaana 30 yawman, woni non ko balɗe 30 ndu heɓi, aw 29 yawman, maa hara ko balɗe 29 ndu waɗi. Fa in ghumma al-hilaalu, si niɓɓitii darorɗe lewru ndun, fa yu'addu, on tumaati lintete, limete, 30 yawman, balɗe 30, min ghurrati shahri alladhi qablahu, immorde e fuɗɗoode ghurra, ko ñalaande aranere, ñalaande aranere lewru attiindu ndun ɗon ndun. Si tawii ko suumayee, haray ko sabbordu suumayee kontante balɗe 30, ɓorde go'o mayru. Haa ndu timmina balɗe 30, haray ñallal heedoyngal ɗon ngal ko go'o suumayee. Si tawii ko suumayee, ka lannoode suumayee, ñande sikke niɓɓitani en, en waawaali yiide, waɗii miimaake, waɗii duule, waɗii nduggu, waɗii cuddi, waɗii cuura, niɓɓitii, en yi'aali. Haray ko en kontu balɗe 30, ɓorde suumayee wi'i go'o, haa timma 30, hara ñallal heedungal ɗon ngal ko go'o e juldaandu, hara nden ñande ko julde. O wi, "Summa yusaamu", refti hoore, "wa hakaza fil fitri", ko noon kadi ka taƴoygol, no wi'irɗen noon haray ka julde suumayee. Ɗo o addi wonde suumayee maa ɗum juldaandu, tabutugol muuɗum no tabitira yi'ugol. Ko feeñi haala makko kan ɗo, hay si ko gooto yi'i. Wa yusaamu li ru'yatil hilaal. No hoorire sabu yi'ugol daragol lewru ndun. Karamokooɓe no yeddondiri, Yi'ugol ngol, ɓaawo ɓe fottangol wonde lewru ndun no tabitira yi'ugol. On anndi, tabitugol lewru ndun, imma ko yi'ugol, maa ko humpitegol, yeetegol. Yi'ugol ngol no fottana si tawii ko jamaa ɗuuɗuɓe yi'i, haray ndu tabiti, ɓe inni ru'ya al-mustafida. Jamaa yi'i, ɓe tawata haqqille jaɓa, ɓee ɗoo fof no halda fotta fena. Yimɓe 50 ari, mo ɓe inni, "Min ɗoo mi yi'i, min kadi mi yi'i, ɓee ɗoo kadi yi'i, Kalum ndu yi'aama to, e Konkaseer ndu yi'aama, Matoto ndu yi'aama, Simanteri to ndu yi'aama, Dalaba ndu yi'aama, Kindiya ndu yi'aama, Terimi to ndu yi'aama, Boke ndu yi'aama." Tawa fof ko jamaaji. Ɗoo ko ru'ya mustafida, ɗum ɗoo tabintinnayndu haray waɗɗike julɓe wonɓe ka nokkuure ɗon ɓen, yo ɓe hooru. Ɓe yeddondiri si tawii ko gooto yi'i, yarli ɗum kadi haray no hoorire sabu ko gooto yi'i kon. Taban ɓaawo ɓe fottangol ɗiɗo nunɗuɓe hoolaaɓe si yi'i, tawa miimaake no waɗi, ɗoo hiɓe fottani wonde haray ɓen ɗon ɗiɗo worɓe nunɗuɓe hoolaaɓe, si ɓe seedike wonde ɓe yi'i, haray waɗɗike en hoorugol. Laawol kisal, Maadaama laawol peewal e ɓantal. Asama on no niɓɓiti seeɗa, no waɗi miimaake. Amma si asama on no henti feŋ, yarli yimɓe ɗiɗo pet, si wii en ɓe yi'i. Onon honno yi'irɗon? Men yi'i ndu de. Pellet, men yi'i ndu. Menen ɗoo fof men ndaari ɗoo haa men ronki men yi'aali. Yarli jaɓete ka jaɓataake? Indal jumhur, jaɓete. Abu Hanifa e riwaaya makko ɓurɗo lollude on, o wii jaɓataake few. Si tawii tun no henti, ko bee wona ru'ya mustafida, bee wona jamaa ɗuuɗuɓe. Ko waɗi? Mettaa yi'ude, si ndu arii tun, no weli yi'ude. Ko honno yimɓe ɗo to wiyata kañum menen ko menen yi'i ndu, yimɓe ɗo to fof yi'aali ndu. Si tawii no niɓɓiti, ko goonga ndu yalti tun e nde wootere e tanhum, e duule ɗen pottondira tun, ndu feeña fewndo ɗon. Ɗo ya yeƴƴito tawa goɗɗo goo tawi no gite makko ɗen no yani fewndo ɗon. Ndu woncito, ndu yi'o tun, o yi'a ndu. Tun ɗo e hino ndu, tawa hiɓɓi, ni, tawa kadi duule ɗen hiɓɓondiri. Ɗum no waawi wonde. Ka. Ko noon kadi seeɓugol yimɓe gite ɗen no ɓurdi. Woɓɓe no waawi yi'ude ko woɗɗi. Ko woɗɗi wo ko fanɗi haray ɓe yi'ay. Woɓɓe kañum kadi sinaa ɓatti, ko waggol ni. Hi, ko honɗum ni, ko pooyum no rawnitaɗaa no, mi faamaali. Ɓe wi kono si no henti feŋ, kanko Abu Hanifa o inni, ko haray ƴettataake seede ma yi'ugol worɓe ɗiɗo. Kono ko selli kon jaɓete. Amma si ko neɗɗo gooto yi'i, ko selli kon maa ko lolli kon e madhab Imam Malik on, ko wonde ko bee wona yimɓe ɗiɗo. Ka yi'ugol daragol suumayee ba, ka yi'ugol daragol juldaandu, ko bee wona yimɓe ɗiɗo. Mo jogii riwaaya goɗɗo goo, senndindirɗo hakkunde daragol suumayee e daragol juldaandu. O riwaaya ɗon wi'i, si tawii ko daragol suumayee, si gooto hoolaaɗo wi'i yi'i, haray waɗɗike en fof hoorugol. Kono ka juldaandu, ko bee wona yimɓe ɗiɗo. Waɗi ka suumayee, ko naatugol e dewal, ko naatugol e satteende. No tanƴinaa ɗon, goɗɗo innataa yi'i, hara o yi'aali. Ɓay mo anndi o wi'ugol o yi'i on, ko honɗum kadi rewata ɗon? Ko wi'ugol janngo fof ko e hooru. Kono ka juldaandu, ɓay ko yaltugol e dewal naata e ñaamugol yara, ɗon no gasa yettotooɓe ɓen ɓe inna menen men yi'i. Yo, men yi'i de. Ɓe wi'i ɗon ko bee wona yimɓe ɗiɗo. Imaamu Shaafi'i, himo tawta ɗon Imaam Maalik. Imaam Ahmad no jogii riwaaya kañum kadi wano non, wonde ka suumayee no jaɓee gooto, ka juldaandu ko yimɓe ɗiɗo. Abu Thawr Ibnul Munzir daranii mo moƴƴi no wallitii mo ɗon. Mi tanƴini ahlu zahiri kamɓe kadi ko ɗon ɓe yaari. Ko riwaya maa ko konngol goo Imaamu Shafi'i, wonde daragol suumayee ba, daragol juldaandu ba, neɗɗo gooto petti, hoolaaɗo, nunɗuɗo, feewuɗo, si wi'i yi'i, jaɓete. Ɓee ɗoo dalil maɓɓe on, taban, saa'i ɓe yeddondiri, wonaa yiɗugol yeddondirgol tun. Hadisaaji ɗi no ari luutondirgol. No woodi goɗɗi goo ko faamotoo e majji ko wonde ko bee yimɓe ɗiɗo. No woodi goɗɗi goo ko hollata Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o jaɓi seede neɗɗo gooto. Neɗɗo fulawaajo goo, jaa a'rabi ila nabi sallallahu alayhi wa sallam wa qala, "Absartu al-hilala al-laylata." Fa qala lahu sallallahu alayhi wa sallam, "Atashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu?" Qala, "Na'am." Fa qala, "Ya Bilal, adhin fi nnas an yasumu gadan." O wi'i kanko neɗɗo iwɗo fulawa, mawɗo jo iwɗo ka fulawa, neɗɗo dowri. O ari o wi'i, "Nelaaɗo, o jemma ɗo min mi yi'i koy, mi yi'i lewru suumayee ndu, mi yi'i ndu few." Tawi noon kamɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e sahaaba mum ɓe yi'aali ndu. Aɗa maaki ene hiɗa seedi wonde rewtoɗo asino Allah, min kadi ko mi nulaaɗo, o inni hii. Aɗa maaki Bilaali, ewno yimɓe ɓen wonde hara janngo ɓe hooru. Ɗum ɗo holli wonde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallama o jaɓi seede maa ɗum yi'ande neɗɗo gooto. Ɗo e feeña wonde alaa ɗon ko tinndinta wonde hari asama on no niɓɓiti maa hino henti. Ko feeñi kon ko mutlak, ko werlitaaɗo. E kadi, sen ndaari ka konngol kan sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Sumu li ru'yatihi, wa aftiru li ru'yatihi, fa in ghumma alaykumul hilalu, aw fa in ghumma alaykum," riwaya goo wi'i, "Faqdiru lahu, aw faqdiru lahu." On riwaya "Faqdiru lahu" no mo compliqué moƴƴi, yimɓe ɓen no yeddondiri ɗo moƴƴi karamokooɓe ɓen. On riwaya goɗɗo goo no fensiti mo. O inni, "Fa atimmu iddata Sha'ban 30 yawman." O wi'i, "Hoore si on yi'ii ndu, ɗum ko suumayee on. Taƴe si on yi'ii ndu, ɗum ko juldaandu ndun. Si niɓɓiti, o hoddire, eɓɓane." Riwaya goo wi'i, "Timmine sabodu suumayee ndun balɗe 30." Ka hoddire, eɓɓaneɗaa hoddire, woɓɓe no wi'i hay no sella gollitirgol calendrier ji ɗin, kontugol hisaab, ilmul hisaab. Ko calendrier o si wowi ko hannde ko 1, janngo ko 1 suumayee, en ƴettu ko 1. Madama niɓɓiti, en yi'aali few, fof ko duule, ɗum fof ko mimaaka, en anndi ɗo, hay si lewru ari en yi'ataa. Calendrier on noon ni janngo ko 1. Woɓɓe e gollitire ɗum. Imaamu Shafi'i no jogii riwaya e muɗum. Gooto e kibaaru taabi'in no jogii ngol konngol, kono yimɓe karamokooɓe luttuɓe fof ɓe jaɓanaali ɗum. Ɓe jaɓaali gollitirgol calcul fii tabintinnugol daragol suumayee, ni tabintinnugol daragol juldaandu. Kono noon woni ko selli ko. Si ɗum ɗo ko ka yi'ugol, no tanƴina ko ɓuri sellude kon, si tawii yi'uɗo on ko holniiɗo, himo yoni en ket. Si o wi'i o yi'i, haray hooliiɓe ɓen fof waɗɗike ɓe yo ɓe hooru. Hooliiɓe mo ɓen fof waɗɗike ɓe yo ɓe hooru. Ɓe hoolaaki ɓe, ɓe hoolaaki mo ɓe, waɗɗaaki ɓe. Sen ndaari fayda tasakuyee on wonaa ɗuuɗugol limoore nden. No woodi woɓɓe boy ɓe tawa ko si ɓe yoni ɗiɗo tato, kono hara ɓe hoolaaka few. Ko ɓen arata inna men yii lewru ndun. Ndaaree ɓe no wayi taw. Na gorko waɗɗo koɗi noppi nii. Onon ko o wiyata on yii lewru, onon ƴetton ɗum. Waaɓe no ɓen non wayi. No yuppi tuube, no waɗi kepiiji. Fayda a yi'ay tun tawa o hakkitande mum alaa e diina. No, ɓene mi yiɗo lewru non to nani. Ha, mawɓe on hoora janngo. Sifa ɗon non ko ɓe ɗuuɗi o, ko ɓe ɗuuɗi. Sifa ɓen on ƴettataake. Kono ara neɗɗo gooto pet. Tawa so ari o wowli, ko ɓen wowli. No waawa, ha sikki alaa. Ɓen anndi ɓen. Hoolaare nden no jogii dawru moolanaaɗo e fii waɗɗingol yimɓe ɓen jaɓugol habaru makko e anngal jaɓugol habaru on tigi. No wirɗen non ka daragol juldaandu, ɗon no fota e waɗeede tarayus. Woɓɓe goo wi'i, si ko gooto wi'i yi'i, waɗɗaaki yimɓe ɓen hoorugol, si wonaa hara lanɗo on, o inna ɓay menen tabitii ka amen wonde oo ɗoo yi'i, haray ko yo hoore. Si tawi liigi on jooni, liigi on, ɓay ko ɗon woni, liigi on enen ɗoo ko ɗon woni haakim on. Yani maqaamul haakim. Ko ɗum woni liigi on no foti ɓe wona nunɗuɓe, ɓe wona feewɓe, ɓe wona hoolaaɓe. Ke ko kamɓe halfina diina kan. Kamɓe woni place wi'eteeɗo haakim on, place lanɗo on. Si tawi liigi on hara ko gooto pet hoolaaɗo yahi mo liigi on hooli, ɓe inni mi, o inni min mi yi'ii cuumaye. A, ii, oɗo, ɗo, menen ɗo meɗen hooli on. Liigi on ina wa, lewru ndu yi'aama, janngo ko yo hoore. Wonaa e gooto tekito de, fof ko yo hoor. Ɗum waɗɗike hoorugol. Ko waɗi, Rasul sallallahu alaihi wasallam maaki, "As-sawmu yawma tasumun, wal fitru yawma tafturun." Korkan ko ñande hoorɗon onon jama on, maana as-sawadul a'zam on. Taƴugol on ko ñande on kadi taƴuɗon. Ɗo heddi, si tawi fenaande no ton, ella no ton, anngal nunɗal no ton, ɗum ko hakkunde seediiɗo on e seedaaɗo e junngo mum on, tan liigo on. Kono enen ko en hooru. Maadaama ka ɓe wowli ɗon, e no newoo ka tawata lewru ndun ari, ko ñande 29 no weetude 30. Amma si goɗɗo ari 28 no weetude 29, o ari men yii lewru ndun. Liigo on inni yo hoore, na o wi'i, "E, ko 28 no weetude 9 dey, 29 menen men hoorata, lewru arata, 28 no weetude 29." Waɗaali, ɗum ɗon ngara jaɓataake. Ɗum ko da'wa kaziba. Al-waqi yukadhibu. Kono kadi ka taƴoygol, gooto ari seedike ka liigi, mo liigi on hooli. On ni mi yi'i, juldaandu mi yi'i, jemma sikke on ɗo mi yi'i. Liigi on inni awa janngo ko yo taƴe, ko yo juule janngo. Waɗɗike julɓe ɓen fof wonɓe ɗon ɓen, wonɓe e ley konngol maɓɓe ngol yo ɓe jaɓu ɓe juula. Si tawoyi yaltoyi anndoyaama jaka naa goonga non. Problème alaa, yo yimɓe yoɓu ñalaande wootere, haala lanni. Kono dagaaki ka ligue on halfinaaɓe diina kan ka ɓe inna, jooni ko yo juule e hoore ko 29, ñande 30, yo juule ñande 30. Si ɓe inni yo juule ñande 29, no jaɓani, jaɓinaaki no wirɗen non. Kono tawi ko ñande 30, ɓe inni yo juule, dagaaki ka inna non, non menen haa men yi'a, men yi'aali. Saban ɗo kamɓe kadi ko ɓe wowlu fewndo ka tawata haqqille no ƴetti. Wonaa alansara heewi tun ɓe inna awa janngo ko yo juule. Tawa no anndaa lewru no tabitaali. Fii kala, masala no yeddondira jooni si tawi lewru yiraama ñalorma. Haray ko janngo ndu kontete kaa ko ngal ñallal ɗon. No yeddondira woɓɓe no inni si tawi ndu yi'aama ado fanaa on, haray ko ngal ñallal ɗon woni go'o. Si tawi ko ɓaawo fanaa on ndu yi'aa, haray ko janngo woni go'o. Woɓɓe inni o ndu yi'aa ado fanaa on, ndu yi'aa yeeso fanaa on, haray ko janngo woni go'o, naa nden ñande. Kono ɗen anndi, wano Ibn Rushd ka falsafa makko, ka hisaab makko, anndi Ibn Rushd, joom Bidayatu Mujtahid, mo jogi, mo anndi ilmu tabi'a, mo anndi gannde o naturel o moƴƴi non. Ko yowndiri e falsafa e hisaabu e falak e korokanay, mo anndi ɗum moƴƴi non. O inni, waawataa lewru ndun, ndu yalta, ndu yi'ee tawa naange ngen no yalti, no feeñi. O wi pese be distance mo wonnaaɗo wona hakkunde muɗum, si lewru ndun yiitere waawa yiide lewru ndun. Hay tawi ndu woodi, si tawi naange ngen no ɓattii ndu, haray njalbe naange ngen no wirni ndu fes, ndu waawataa ko yi'aade. Ala kulli, ngon faala wiide ɗo, si tawi ligue on inni en, alansara heewi tun, ɗen anndi enen aada yaaraaɗo wonde lewru no yi'e e alansara. Bal ɗo e naange mutude, lewru no yiyataake. Ɓe waɗi déclaration, ko sikke, janngo ko sikke, awa janngo ko yo juule. Ɗon ɗon haqqille jaɓa, na ɗum ɗon. Kono si woni haa kiikiiɗe, fewndike ka ndu yi'ete, ɓe déclari wonde janngo ko yo juule. Sawa an ɓe wowli, ɓe yiwi ndu yi'aama nokku kaari, ndu yi'aama nokku kaari, ndu yi'aama nokku kaari, ma ɓe wowlaali few, ɓe inni tun ko yo juule, no waɗɗi en juule. Ko ɓe julɓe. En jaɓay ɗum, yeeso ton non acciden ɓe Allah. Si tawi wonaa goonga maɓɓe, en anndoyaali few. Heddike non no mumi. Fuy fawaaki en. Si feeñoyi wonde koye faljere, ma yettinooɗo ɓen jaka o faljuno, wonoyi e anndoyaama jaka haa ka juulɗen ɗon, nden ñande ko suumaye, no wi'irɗen non hara ko himo ñallal gootal. Har lanni. Ɗum ɗo woni yi'ugol ngol. Amma humpitegol ngol. Humpitegol ngol. No wi'irɗen non, si ko gorko gooto ari wi'i en o yi'ii kanko lewru ndu. Si tawii ɗen hoolii mo, laamu ngun haɗaali, haray ko yo hoore. Ko non ka taƴugol, si tawii ɗen hoolii mo, enen hiɗen waawi taƴude e konngol karamokooɓe goo. Kono karamokooɓe wi'i naa en taƴu few. Imaamu Shaafi'i non kanko mo wi'i e konngol makko wonde kanko yi'uɗo on yo taƴu. Si o huli, wota laamu ngu wi'i mo ko fii honɗum taƴanɗaa, fof no hoori an hiɗa taƴi. Yo o fiɓu ka ɓernde makko wonde o taƴi, hara o ñaamaali yeeso yimɓe ɓen. Maa so o suuɗoto, o suuɗo o ñaama. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Woɓɓe senndindiri hakkunde nokkuure ka tawata julɓe no ɗuuɗi, hiɓe hittini kadi fii daragol suumayee e daragol juldaandu moƴƴi. Ɗaɓɓitooɓe ɗum ɓen no ɗuuɗi. E nokku ka tawata ko yimɓe fayda julɓe ko seeɗaaɓe ni kadi ko fayda ko ɓurɓe ko yettesooɓe, ɓe hakkitana maɓɓe alaa fii lewru. Woɓɓe wi'i si tawii ko ka yimɓe ka hittinaaka fii ndaarugol fii daragol lewru, si Allah arsiki en gooto wi'uɗo yi'i, alhamdulillahi rabbil alamin, ko en jaɓan mo kita hay si ko so o yetta. Amma ka tawata no hittinaa fii ɗaɓɓutugol lewru fof, no ɗaɓɓita, no yurnoo, no ɗumanno, no hittinaa fii mum, si ko gooto petti wi'i yi'i, ina hee, na an tun woni ɗaɓɓutude. Ɗum ɗo fof ɗi konnguɗi ko honɗum addi ɗum, ko ndaaru hakkunde hadisaaji arɗi ɗin e réalité ko woni ka terrain kon, wonde aray hara no eɓɓi buɓɓondirde. Ɓay ko ɗaɓɓaa kon ko yo tabitan en e hoore goonga ka haqiiqa hara wonde lewru ndun arii, wonaa en hooru tawa jaka ko e hoore sama kala wonde. Tabitinen kadi wonde juldaandu arii, wonaa en taƴu tawa hara ko e sama kala taƴuɗen. Jooni no mo bee no ndaarirta non, hara no serti no ɗo a ndaarirta. Si ɗon feƴƴi, si leydi goo yi'i, yarli leydi julɓe goo yi'i, haray leyɗe julɓe fof waɗɗike ɓe, ɓe tuugino ɗon kamɓe kadi ɓe hoora, ka leydi bee ko tuma yi'ani hoore muɗum. Ko ɗum ɓe wi'i ikhtilaful matali. Hal ikhtilaful matali lahu atharun fi thubuti ru'ya aw laysa lahu athar? Bi maana, leyɗe ɗe tawata naangen fuɗitataa e majje. Naangen fuɗay ndi leydi ɗo tawa, ndi leydi ɗo tawa nge fuɗaali. Ɓen ton ko e jemma, e juzu e jemma woni. Ɓee ga kañum fuɗɗike weetude. Ɓee ɗo, ɗee leyɗe ɗo, so en waɗii misal on jooni enen e Makka. Makka naange fuɗay, wona leere 3, si nge fuɗa ka men ɗo. Wano e misal France, hakkunde men, leere no hakkunde meɗen. Enen kadi ɗo hakkunde men ɗo e Amérique, leere 3 no hakkunde meɗen. Nge fuɗay ka men ɗo wona leere 3 si nge yaltana Amérique, ɓe Amérique. Jooni, ɓee ɗa ɓe tawata fuɗugol maɓɓe naange ngen e mutugol naange ngen feppondiraa e ɓee ɗa. Ɓee ɗa wi'i, lewru ndu tabiti ka maɓɓe, kamɓe ɓe yi'i ndu. Ɓee to non taw si ɓe yi'aali ndu. Ko waɗi? Ñallal ngal hewtaali ton taw, maa ɗum jemma on hewtaali ka maɓɓe taw. Yalli ɓe tuuginoto e ko ɓee to yi'i kon, hay si kamɓe ɓe yi'aali few. Jemma on few. Jemma on feƴƴi, ɓe yi'aali. Ɗum ɗo no yeddira moƴƴi non hakkunde karamokooɓe. Ko ari hadisaaji ɗin no wawi no piyondiri seeɗa. O hadis kala sallallahu maaki, "Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi." Hoorire sabu yi'ugol daragol suumaye, taƴiron sabu daragol, yi'ugol on daragol juldaandu. Ɗum ɗo wonaa ɓe julɓe ɗa wi'a hara ɓe ɗa kañum wi'aaka. Innaaka ko julɓe leydi kaari, ma julɓe leydi kaari, ko julɓe fof kala ka julɓe ɓen wi'i yi'i, ɗaano maaki hoore. Ɗum fof. Ɗo himo annduno nokkeeli ɗin no luutondiri darorɗe muɗum. Mo annduno. Kono o wowlaali fii ɗum ɗon few. O muumgol ɗo konngol ko holli wonde kala wo e nokku ka lewru ndu yi'a julɓe tabiti wonde julɓe timmuɓe ɗaɓɓa ɓen ɓe yi'i ndu, waɗɗike julɓe ka ɓe woni wo ka ɓe woni lalagal aduna on yo ɓe hooro. Hadis Kurayb on. Kurayb ko sagata Ummul Fadli bintul Haris neli mo ka Muawiya. Muawiya tawi kanko laami on tumaati mo Sham. Ka wona julɓe wona e wareede fewndo wara mo hulɓiniigo. O yahi ton, suumaye daroyi mo ton. Ɓaawo gayni huntude haaju makko on ko o nelanoo kon o gayni, ɗo yo artude, suumaye darii mo ton. Suumaye on darii ɓe e jemma juma on, yani alkamisa jemma no werde juma. Ɓe hoori. Muawiya hoori, ɓe fuu ɓe yi'i ɓe hoori. O immoy ton o ari ka mayde suumaye, o hewti Madina. Abdullah ibn Abbas landi mo ene, onon ton ko honde yinɗo lewru suumaye ndu? O inni ko e jemma juma on, yani alkamisa no werde juma. O wi yimɓe ɓe yi'i, o wi hii, o wi yi'uɗa, o wi mi yi'i. O wi Muawiya yi'i, o wi hii. O wi Muawiya hoori, o wi o hoori, fof o hoori. Ibn Abbas inni menen noon ko min yiɗo, mi yiino ga suumaye on, ko jemma asewe on. Maana ko juma, kiikiɗe no werde asewe. Ɓen serta meɗen hoora. Min continue hoorugol haa min heɓa balɗe 30. Ma min yi'oya juldaandu 29. Ko ni Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yamiri men. Ɗo ko feeñi kon wonde si nokkel ɗin woɗɗondiri, darorɗen luutondiray, no jogii batte, haray ko mo bee leydi bee ka yi'i, si ɓe yi'i yo ɓe hooru. Ɓee to fii yi'aali wota hooru. Haala no ɗuuɗi ɗo moƴƴi non fii ruttugol ɗum ɗo. Wano Ibn Rushd ka Bidayatul Mujtahid, kanko mo wi'i ɗon wonde yeddondira alaa hakkunde maɓɓe, kamɓe karamokooɓe ɓen, wonde si tawii no woɗɗondiri moƴƴi moƴƴi hakkunde leyɗe ɗen, o waɗi misal on wano hakkunde Andalus e Hijaz, wano hakkunde Andalus e Makka. O wi'i wonde haray ikhtilaful matali no jogii asar. Kono, hikayatul ittifaqi ɗo no jogii khata, faljere. Wala kullin, ko masala yeddondiraaɗo moƴƴi. Min kono ko mi yi'i kon, ko wonde si tabiti e leydi hittindi fii daragol suumaye, ndaarugol ɗum moƴƴi, waɗata harri, si ɓee ɗoo wi'i yi'i, haray julɓe ɓen fof yo ɓe hoy. Tentinii ɓe tawata no kafidi e maɓɓe ñalla, ko ɓuri ɗuuɗude ke ñalla nga. Wano enen jooni, enen e Saudi, ƴen kafi leere 6, ko fanɗi o leere 9 ɗen kafi ñalla ngal. Honno woni ta leere 9 hiɗen kafi? Kamɓe ton ko suumaye, enen ga ko sababu suumaye. Ma kamɓe ton ko julɗaan, enen ga ko suumaye. Ko to honto woni, taban si tawi ndu yi'ama Saudi, ko pelliti hare ndu ari e aduna o, ndu woodi. Hare ko wiyete ko miilaadu on, jibinagol lewru ndun heɓike, ndu jibinaama, ndu woodi. Kono jooni, yiitere waawugol ndu yi'ude, kono leydi ndi pottori seeɗa wirniti wo e loyngol naange ngen, kono ndu ɓurta njanɗirde, si tawi no sewi, no woɗɗi, yiitere yi'ata, mujarrad. Kono hindu woodi aduna, ko pellet. Maadama noon hindu woodi, ko enen en woni en yi'aali ndu. Ɓeeɗa kañum fewndo maɓɓe hiɓe reeni ndu, ɓe yi'i ndu. Haray waɗɗike en fof. Woɓɓe waɗi qiyaas e waqutuuji ɗin. Ɓe inni jooni ɓay Saudi no juulde fana, Enen fewndo en juulata fana. Mi sawdi, kamɓe joomum maɓɓe en ko tere 9 heures e goɗɗum ɗo. Enen fewndo ɗon, so wi en juula juma fewndo ɗon, ma en juula ɗon fana, haray marsaali. No serti. Waqtuuji ɗin ko juzu minal yawm. Korka kan ko yawm on fow. Na ko serti. Qiyaas on no jogii farqo hakkunde mum. Ala kulli, fii ko hollata wonde julɓe ko ɓe huunde wootere. Ɓeyda ɗuytude yeddunde ɗen hakkunde maɓɓe, wala ɓe jogondira, no jeyaa e muɗum, ɓe fottugol ka ɓe fuɗɗoto hoorugol ɗon e ka ɓe taƴoyta ɗon. Jooni pecce e pecce, ɓee ɗo haa ɓe humi, ɓee to menen men humata, ɓee ɗo taƴi, menen men taƴata. Ɓeyday luutondiyal ngal. Ɗum waɗi, ngol konngol ɗo no jogii waju. O wii ɗo, o kontii ɗo wonde si tawii woni niɓɓiti, en yi'aali, timminen balɗe 30. Sen timmini balɗe 30, ɗen anndi ñallal heedungal ɗon ngal. Haray ko e lewru goo, ɓay lewru Aarabu ndun kañum, ma lebbi men, enen lebbi ɓale ko wiyeten kon, alaa lewru ndu balɗe 31. Ɗaɗo maaki, "Ash-shahru hakaza wa hakaza. Hakaza, hakaza wa hakaza, wa hakaza wa hakaza." O waɗoy ni. Bi maana, o holli, o eɓɓani ɓe wonde lewru ko imma balɗe 30, ma balɗe 29. Enen en alaa balɗe 28, lewru meɗen. En alaa balɗe 31. O wi, "Wa yubayyitu as-siyama fi awwalihi wa laysa alayhi al-bayatu fi baqiyatihi. Wa yutimmu as-siyama ila al-layl." O wi ɗo, neɗɗo hooroowo on yo waalodu e korka kan ka arande lewru. Maana yubayyitu siyama, ko yo anniyo hoorugol ngol o waaloda e muɗum. Bayyatahu, yani aqada al-azma alayhi bil layl. Ay nawa as-siyama wa bata ma'a an-niyya. Yo waalodu e annuye. Annuye on ko ɓorde ka futuro on heewi. Hakkunde ɗon e fajiri ndin feerude. Hakkunde ɗon fow, nden tumbere ɗon, kala wonde on tigi anniyii ɗon, haray annuye on yoni. O wii ɗo fi awwalihi, ka arande suumaye. O wii fawaaki mo anniyagol e jemmaaji lombiiɗi ɗon ɗin hakkunde e suumaye mayde. Si ñande go'o suumaye, jemma weetay janngo ko go'o suumaye, on tigi annike ɗon, "Allah, mi annike hoorugol suumaye on fow. O suumaye ɗo, o fof makko mi annike hoorugol ɗum." Woni ko balɗe 29 suumaye on waɗi, woni ko balɗe 30. Ka madhab Imam Malik, ko lolli kon, ko wonde haray, ɗum ɗon yoni. Janngo, no weete faɗɗi janngo, hay so anniyaaki. No yiɗaa yo anniyo, kono so anniyaaki bonnata. Wano Imam Ahmad e Imam Shafi'i e konguɗi maɓɓe, ɓe wi'i kamɓe no waɗɗi on tigi heyɗintinna annuye jemma be jemma. Kamɓe ɓe dallinori hadis arɗo ka Sunan, Rasul sallallahu alaihi wasallam maaki, "La siyama liman lam yubayyiti siyama min al-layl." E riwaaya goo, "Wa man lam ya'zimi siyama min al-layl." Korka alana mo fiɓaali annuye korka on jemma. E wi ɗo, holli jemma be jemma, ko be on tigi anniyo. Ko waɗi? Ɓe wi jemmaaji ɗin, ñalle, ñalormaaji suumaye ɗin, ñallal be ko feere. Ɓay ngal ñallal hanki, e ngal ñallal hannde ɗo, feƴƴungal ɗo, e ñallal janngowal ngal, jemma lombike, on jemma ɗo, on tigi waɗay kala ko bonnata korka. Ñaamugol e yarugol, dakmitagol. Mana janngo e fuɗɗo kadi e ba. Ɗum ga korka hannde ngal, ñallal hannde ngal, koolindirtaake e korka janngo kan, parce que goɗɗum taƴi hakkunde majji. Ɓe wi no wa'i wa hakkunde ɗi waɓutuuji e nder jemma ñalorma on. Fana alansara futuro geeƴe subaka. Fana a anniyoto feere. Alansara anniyanto mo feere. Ko anniɗa fana ko ɗum yonotaaka alansara. Ko yon anniɗa ka alansara yonotaaka futuro. Ko anniɗa ka futuro yonotaaka geeƴe. Ko anniɗa ka geeƴe yonotaaka subaka. Ɓe wiɗa kadi ko noon ñalormaaji ɗi fof ko noon ñallal be anniye mum feere, ñallal be anniye mum feere. Ɓe watti ɗum ɗon on qiyaasu ɗon, ɓe wattiri ɗum ɗon e o hadis ɗa. Hadis on no yedduda si mo selli ma so sella. So tañinano himo selli. Ɓeya kan jaabi, ɓe inni Nulaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki, "Sumu li ru'yatihi." Ndaare karama ko ɓe no ñeeñi, no yaltinirta ñaawooje e nder hadisaaji. Nelaaɗo maaki, "Hoore sabu yi'ugol ndu." O ƴetti suumaye on fuu, waɗi damiru gooto. Ɓe inni wo ɗo, ñalormaaji ɗin e nder suumaye on, no wayi wa darɗe ɗen e nder julde wootere. Fana ko darɗe nayi. Ɓe wi a anniyata ko jooni darnde anniyanɗa feere, darnde ɗimmere nden anniyanɗa feere, darnde tataɓere nden anniyanɗa feere, darnde nayaɓere nden anniyanɗa feere. Sa wi ɗum anniyake juulugol ngol fof ko natori ɗon. Ko ɗum waɗi Abu Hanifa kanko mo yahi ka ɓuri woɗɗude ɗum ɗon. O wi kanko, e suumaye, suumaye darike. A wi miɗo hoorde ɗo, e korka wokka ko hana suumaye. Kala ko anniɗa korka wokka go, automatiquement arta e wonta suumaye. Laawol kisal ko laawol peewal. Ɓeya kan no wi, be toɗɗa inna ko suumaye on mi anni hoorugol ɗo. Abu Hanifa inni si tawi e ñalla suumaye, a anni ke ɗo joni lan hoorugol ɗo, hoorde ɗo fi kaffara wondore an. Hande janngo e faɗɗi janngo, ko fi kaffara wondore mi woni e, ko ɗum mi woni e hoorude. O wi martata. Artanay kisan, automatiquement arta e wonta suumaye. Wala kullin, mino jorti wonde si tawi on tigi annike jemma arano, o wi, "Allah mi annike hoorugo suumaye fof mayo." Sabu ɓattagol ma, ɗaɓɓa moƴƴere ma nden, jeeje a danda boneji ɗi. Haray no yona, kono no ɓuri moƴƴude, nde o anditi wo, nde o anditi, e jemma be jemma, yo heɗiti annuya. O yalti e duniya. Ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Kono si ari o yejjitoygol ñande goo anniyagol jemma, o jokki ñaama yara, to ko feƴƴi waali o ɗaanike, ɓernde makko nen ƴettaali wonde janngo ko suumaye. O fini, o hoori, korka makko haray no selli. No yona. Jooni noon ɓe innoyi si on tigi taƴoyi, o faalama tokkoyde, o taƴiroyi sabu nganto, voyagegol, taƴiri sabu voyagegol, ma sonnaajo, ƴiiƴam makko ɗan aroyi, o taƴi ɗen balɗe ɗon, imo fuɗɗitoyaade, ma nawnuɗo o taƴi sabu nawnaade nden, o selli, himo fuɗɗitaade nder suumaye on, ɓe wii ɗo ko yo fuɗɗitodu e anniye keso. O yo annuye mo o wiino ko suumaye fow, on taƴiino, ka nganto ngo anno ka o ñaamuno ñalma suumaye ɗo. Jooni si mo fuɗɗitoyaade, ari yo anndu compteur o woni zéro, aray ko yo fuɗɗito kadi e annuye goɗɗo goo keso. O wii o timmina korka makko kan jemma. Wa yutimmu siyama ila layl. Yo timmin korka makko kan jemma. Sellata ka on tigi taƴa hara jemma on araali. Jemma on ko arata ko si naange muti. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "Idha aqbala al-laylu min ha huna, aw min huna, wa adbara an-naharu min huna, wa gharubat ash-shamsu, faqad aftara as-sa'im." Aw kama qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nelaaɗo maaki si jemma on iwri ɗo, ñalorma on hucciri ɗo, naange muti, haray hooruɗo on taƴi. Bi maana hooruɗo on yo taƴu. Si tawi no niɓɓiti, ndiyan nan ƴiwni gudu gudu ndike jooni, e montor alaa ko holla leere, téléphone ari on tumati alaa, niɓɓiti, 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 haa on tigi na moodi ɗo naange muti dey. Yette bari ɓen no hawjani ñaamete. Ayna, yumma, yumma, yumma kaari addani en ɗon toori ndin, tañƴini few ɗo naange muti, ko ɗum mi tañƴini. Yumma kaari adda, ɓe ɓanda ɗon, ɓe tappa haa ɗumano, nde wootere tun hentoyo, ɓe yiya naange. E, ina faandu naange. La ilaha illa. Ay ko men geri. Taw si haray korkan boni ka haray ka bonaade. Karama ko ɓurɓe ɗuuɗde men ɓe inni korkan haray boni. Ɓe inni fii honɗum? Ɓe inni al aslu baga'u nahari. Al aslu baga'u ma kana ala ma kana. Lasli on ko heddagol ñallal ngal no heddi. Hari ko nder ñallal ɓe woni pellet. Ɓe sikkitike est-ce que on pellet ɗon iwi? Ɓe naati e nder, o naati e nder jemma on. Ɓe wi pellet ittirtaake sikke. Kono tanƴina ɓuri sellude kon ko haray korka maɓɓe kam bonaali. Si tawi ko ka subaka, On tigi sikkitike fajiri feeri ka feeraali. Ne addiɗo tun yandi mboyri ndin ɗo. O tappa ɗon haa ɓernde ɓutta. Tun o nana ɓe darnoya. Allahu akbar, Allahu akbar. E ko mi ñaami jaka hari mi wiyano a salata kadi nono mi neeɓi. Haray korka kam boni ka ka bonaali. Ɗo kadi ɓe inni, pour ɓe ɗuɗɓe ɓe karam ko ɓe inni haray bonaali. Ɓe inni lasili on, hari ko jemma woni. Mo felliti ko nder jemma woni. O sikkiti tawi jemma o yalti, ñalawma o naati. Al aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Ɗino ɗi ɗino. Ko ɓuri sellude kon, ko haray korka on tikkan bonaali. Kono noon, wona yette barijo on, wona e wiigol ɗo, no gasa hara ɗumannaaki. Ɗumantinno, ɗum ma pooɗa ridoji ɗin, haa niɓɓita. Awa, ɗumantinno, wona e wiigol hara mi anndaano, mi tanjinino, karama ko ɓe makki, al aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Wona ɗum ɗum dey. Alli ɗo, o maaki ɗo, o kanko, muallif on, o wi'i, "Wa yubayyitu." Yani o waaloda e annuye korka. Tawa sino sella sincirgol annuye hoorugol ñalorma. Si ko korka farilla, ɓurɓe ɗuuɗde ɓen, wono Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, ɓee ɗo wi'i, korka farilla sellata ka annuye mum sincire ñalorma. Sellata few. Haa heddi Abu Hanifa gooto. Kanko wino sella. Sellata. Sabu oɗo hadis. "La siyama liman lam yubayti siyama min al-layl." Ɓe aroy noon ka korka naafilo. Yarni no sella sincugol annuye ñalorma. Wona haa e 8 heures, 9 heures. Ɓe innama, "Hannde ko alkamisa." Yo, hannde ko alkamisa. Min an sikka hannde ko alarba. Ya anni noon, ma hiɗa woowno hoorgol alkamisaaje ɗen. Kono piyoranima e sikka an, annde ñande ko alarba. Awa min sikka ko alarba de. Mi anniyaaki min hoorgo, min ko janngo mi heɓɓi. Inna a jooni fiɓa ɗon, Allah ɓorɗo ɗo, mi anniki hoorgol ngal ñallal ɗo. Sella ka sellata. Imam Malik wi sellata. Imam Ahmad, Imam Shafi'i wi no sella. Addi yeddondirgol ngol ko hakkunde o hadis mo wiɗen ɗo e hadis wonɗo ko Sahih Bukhari. Arme sallallahu alaihi wasallam ari ka Aisha. O wi ne Aisha, ene ko ittite ko no woɗi ɗo? He, ɗum fewndaaki ɗo nan Nelaaɗo. He, miɗen foti e yettugol Allah moƴƴi. Yahay tawa bireedi fotangi e sogona. O waɗi yetma, mayonnaise ala, beurre ala, ɗum ɗo e ɗum ɗo ala. Ala ko ittire ɗo kooƴe. He. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, tawata ɓiɓɓe Adama ɓe fof kanko ɓuri teddude ka Allah, kanko ɓuri hittude ka Allah. Tawa weetay, tawa o alaa ko o ittira kooƴe ka ɓeynguure makko. E jaka heɓugol ka aduna ɗo, tindina wonde Allah no yiɗi heɓuɗo. Tindina kadi Allah no añi mo. Faɗugol ɗo, tindina Allah no añi mo. Tindina kadi noon Allah no yiɗi mo. Ɓey naala. Oya. Idan fa inni sa'im. Awa mi hooru. Awa yon tigi hooru kam bete. Taw na e baraji, na e bataji. Ɗo ko sinciri hoorugol ngol ko ñaama. O to inni korka alaa mo waalodaali e annuye. Ɗo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam sinci annuye o ñalorma. Jooni noon ɓe hawti hakkunde majji, ɓe inni o to ko faana mo an, korka alanaa mo waalodaali e annuye hoorugol, ɓe inni ɗum ko ka farilla. Ɓe inni ɗum ɗo ka sunna, ka naafugol, no sella ka on tigi sincira ñalorma. Tangina ko ɗum ɗon ɓuri sellude. Ko honɗum woni? Kono ko nder ton nukta no ton mo tawata no fota e anndeede. Si woni jooni haa e 10 heures, hay mi fof anniyaaki hoorugo. Ɓordo 10 heures bada lakka, feeñaniima jooni ya hoor. A ƴetti ɗon, fiɓi ɗon anniye wonde a hooray. Ko ɓordo ɗon fuɗɗa heɓude baraaji. Ɓaawo to a mara baraaji koy. Bi maana an e anninooɗo hoorugol jemma on, o fuɗɗi ka fajiri ni feeri ɗon. Himo ɓurma baraaji. Se kanko ɓorde ka fajiri ni feeri ɗon, haa e 10 heures on mo jogini baraaji ɗon. An ɗon hakko no ɓaya a anniyaaki, A mara baraji ko anniyaaki ko. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Kono noon ɓorde 10 heures, heɓi naange mutude, inchallah mi baraji ɗon a heɓay. Ɗon woni mi anndi khulasa, mi tañiri ko ɗum woni khulasa, ko ɓuri raɓɓude kon, ɓuri sellude kon, e ɗin konnguɗi ɗon. Torki Allah yo Allah moƴƴin alhaaliji men ɗi. Yo Allah tawno en suumaye. Hara eɗen selli. Eɗen woni e hoore jam, e hoore ɓuttu, e hoore liimaanu, e hoore teddungal. O arti kan kadi rewgol mo ka suumaye, tawno en suumayeeji buy. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Jan nafitoren karamokooɓe ɓen, fewndo ko wonduɗen e maɓɓe ɗo. Toroɗen Allah, yo Allah okku en balɗe e cellal e wakkilanagol en ni. Ta goɗɗo e meɗen hoɗito wondema o waaway janngande hoore makko. Wallahi. Ñande woo ñande mi heɗii darsuuji maɓɓe ɗin, ko nden ñande mi ɓurtata anndugol wi'dema miɗo faalaa janngude, mi janngaali taw. Nden ñande ɓurta yi'ugol ko mi anndaa ko. Nden aray ɓay na juutingol yewtere nden tun, mo weltike wonde si a weltike heƴataa e ma, ma yaltina. Hannde kadi ɓurti weltagol hannde kadi fii faamuuji miɗo heɓi ɗo. Ko tawata hari hanki nun no gasa mi janniino ko yowondiri e korka, kono mi anndaano ɗum ɗo few. Ganndal ngal, wallahi, no hatonjini e saabi. Saabi maggal ko ɓe karamokooɓe ɓe Allah eltani en, laɓɓini deeɗi maɓɓe, ɓe yiɗani en ɓuri ko wi'noɗen kon ñanden, ko julaajo yiɗanta goɗɗo goo yo heɓu jawdi. Ɓe laaɓani en deeɗi, haalangol en ko nafata en, tindina en ko nafata en, ɓurata ɗum. Wakkiloɗen jannge. Ta gooto e meɗen kadi sikku wondema ko arata ko mo jogoo deftere nden ɗo, wata fontugol o jannga, ma si ɓe janngude o anndata hay ka ɓe woni ɗon, men ɓuray mo goɗɗum. No gasa si men ɓuri mo ko maanditagol, si tawi on jaɓata maanditagol, haray haqqille makko alaa ko wona janngeede ko. Kono en fow eɗen fota ganndal ngal ɗon. Si ɓe woni wowlude kon, e no ɓe woni yewtirde non, ko fii no waawiren faamugol en fow, ko haala mo naneten en fow, ɓe woni maakude e muɗum. Dare no ɓe yewtiri en ɗo ɗen fii al aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Ɗum qaida na hannde mi fuɗɗi mo janngude. Kono noon no gasa ɗo e hannde, si a wiino e mi gollitir mo nokku goo nayi masala korka, mi addayno, mi wiya senndindirgol ñalorma on no heddi, ka o heddaaki, sabu na a huntike, a leer on yonaali, ma a suglike, a leer on feƴƴi. No gasa si a lanndino lan ɗum ko hadiseeje, ko mi maaki kon e ko mi janngi kon fii ko waɗiino fewndo Nelaaɗo hunta, Nelaaɗo anndoyi futuro on heewi e heewaali taw, ɓe kontini, ɓe yoɓoyaali ñallal ngal, ko ɗum tun mi wonanta. Wi'oyon noon karamokoojo goo wi'i yoɓete, sokolla, haray ganndalal ngal ko ɗon hatti. Imma mi wi'oya tun on karamokoojo ɗon o falju. Ɓaara mi anndaa ko honɗum o wowlirani. Kono anndugol wondema ko kamɓe karamokooɓe ɓen fof ɓe fottani qaayida wondema al aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Ko nden mi wi'oyta on say hay si mi wi'i o wi'i ɗo ya yoɓe o falju. Ko sabu wi'igol nun, madama aslu no woodi, dalil no woodi, o hatonjinaa e qaayida on. Min qaayida makko on hino gollitiree, kono ɓay aslu goo no ari hollu ɗum wondema waɗiriino nii, gollitiren dalil on. Kono noon mi wiyataano miɗen tun, a o falju sikkugol, ɓay min mi anndi on hadis gooto, mi anndi ko wona karamokoojo anndaa. Hara noon gasa o karamokoojo ɗa kadi o yi'i on hadis ɗon, kono hadis on sellaaka makko, ma hadis on duñataa o aslu ɗo ɗen ka makko. Idan wakkiloɗen moƴƴa, nafitoren ɓe karamokooɓe, ɓay ɗen wondi e maɓɓe. E janngen aren, jama wakkilo ara no woni arirde ni, tawi ɓay deftere nden si nde ari men ƴetti nde, men alaa ɗum annaade, mi waawata janngande hoore am. Wallahi, min, si mi iwi ɗo, no gasa si mi wallini nde ko juma nde, mi waawata gaa ko kadi. Kono noon, nde ɓe fuɗɗiti dars maɓɓe woo, ɓe waawi wa si tawi ɓe fuɗɗanano lan ñande ko feƴƴunoo kon fof, arta e haqqille an kadi. Sabu nan ɓe wowliriri noon, ko fii no mi faamira. Idan aray yaafoto ustaade en si mi ƴetti Laawol kisal ko laawol weltagol ɗum, welti ɗum faala senditugol e siɓɓe ɓe. Woɓɓe lanndii ɗo, wo mo waɗi wano zina e fewndo o zamanu men ɗo, Nde wonno o hiddataake, wattaake hidde on. Yen anndi hidde on, ɗum ko almaami on watta, maanaa ko lanɗo on watta, ko ñaawoowo on ñaawata haa gayna, annda hii tabiti o waɗii zina. Imma qirritagol mo kanko waɗɗo on, ma seedeeji nayo, worɓe nunɗuɓe hoolaaɓe, ɓe seedoo golle ɗen, ɓe yii golle ɗen. Jooni noon, nde wonno ɓay enen, ko en wonaaɓe e ñaawireede e luwaaji moƴƴinaaɗi, alaa ko waawɗen. Si Alla jarriborii goɗɗo waɗugol ɗum fewndo ɗoo, yal, ko honno tuubirta? Yo anniyo ka ɓernde makko, o surra hoore makko, o tuuba, o laɓɓina. Laaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki hadiis, mo Alla jarribori ɗii piiji ñidduɗi, yo surru hoore makko, o tuuba, o toro Alla yaafuye. Ɗen anndi Ma'iz radiyallahu anhu, ɓaawo o ari yeeso Nelaaɗo, o qirriti, o wi, "Nelaaɗo, laɓɓinan, mi waɗi zina. Tahhirni fa inni qad zanaytu." Nelaaɗo huccu, waɗi ni. O ardi yeeso ga kadi, o wi, "Nelaaɗo, tahhirni fa inni qad zanaytu." Laɓɓinan, mi waɗi, mi jeeni. Nelaaɗo hucciri ga kadi. O ardi ga kadi. Woɓɓe inni haa timmi laabi nayi. E riwayaaji goo, Laaɗo maaki, "La'allaka ghamasta, la'allaka qabbalta, la'allaka lamasta." No gasa a mawlu mo tun, no gasa a peɗi tun seeɗa, a mawlu tun, no gasa a lunni tun. Nden ɗaɓɓande mo ngantooji no o eto o sortora, hara o waɗaaka hidde. Holli wonde no Alla no yaafo on tigi, hay si on tigi waɗaaka hidde. So ni si o tuubi, o laɓɓini. Haa e riwaaji goo no inni, Laaɗo maaki, "Amara rajulan an yastankihahu." O yamiri goɗɗo yo ar lunno hunduko makko on, annda si tawi beera luɓude hunduko, hano gasa hara o sulu, o yano haa o sulu, o annda ko woni wowlude. Goɗɗo mi lunni, ni hay huunde ko woni luɓude ga ko tawata bonna e haqqille alaa. Am non ko mi faala wiide ɗo, woni no sella, si on tigi o waɗi, o jarriboraama ɗum ɗon, yo tuubu, o toro Alla, yo Alla yaafo mo. O niisa, o immo jemma, o juula, o toro Alla, yo Alla yaafo mo. Aɗa sallallahu alaihi wasallam maaki, mo immike juuli darɗe ɗiɗi, hara na farilla. O toriki Alla, yo Alla yaafo mo, Alla yaafo mo bakkatuuji makko ɗi ko ɗuuɗi o, hay so ɗi fota pelle pelle ndiyam. Sabu hadis o no yedda si mo selli ma so sella, kono usuluuji no sembini hadis o. Haray ko ɗum ɗon fii hidde waɗaaka hoore makko, hatta Alla yaafo mo bakkatuuji ɗi. Yo taw tun, annuye makko on no selli, Alla no anndi ko honɗum o miiji ka ɓernde makko. Na wiigol jooni, yo on tigi niis ɗo ɓay, o hulita yimɓe anndu, awa kono, ka heɓoy occasion o kadi fillitoto. O woɗɗito sabuuji waɗooji haa o fillitoo ɗi. Goɗɗo lanndiiɗo o, o wi'i o, wo si tawi ko sonnaajo wona e juuleede, fure mayɗo. Woɓɓe, o nani woɓɓe no inna, innataake, o innantaake, saanga o du'ante, "Wa abdilha daran khayran min dariha, wa ahlan khayran min ahliha, wa zawjan khayran min zawjiha." Ko wi'a ɗo, o wi'antaake ko ka zawjan khayran min zawjiha. Joom deftere no kadi wonno ella on ko fii honɗum hay taw wi'ane ɗum. O wi no gasa moodi makko wonɗo ka aduna ga on, ko wonta kadi moodi makko ka laakhara, ka aljanna, si ɓe fof ɓe naatoyi ka aljanna ton. Amma daran, galle ɗen, yo Allah wattan mo galle moƴƴude ka laakhara, tan ɓuri galle makko ka aduna ga. Allah wattan mo yimɓe, ɓeynguureeji makko, ɓuri moƴƴude e ɓee ga. Ɗum ɗon no wi'ee, haray mi yi'aali ella e muɗum, telen ka haala Arab. Mi yi'aali nas, na maa ko laaɗo, wonaa konngol sahaabaajo wonde ɗum ɗon wi'ataake. Goɗɗo wi'i wo goɗɗo tooñii ɓeyngu mum. O torike ɓeyngu makko, ɓeyngu makko yaafo mo. Ɓeyngu makko inni, "Mi yaafike." O inni, "Yo Allah naade aljanna." O du'anii mo ɗo moƴƴi, Allah naadu mo aljanna. Yaa ko woni faamaali. Ko gorko on tooñii sonnaajo on, o torike mo yaafuyee. Sonnaajo on inni, "Mi yaafike ma wo, sa toranike lan Allah, yo Allah naadan aljanna." Gorko en no naata satti. Yo Allah naade aljanna. Yo Allah naade aljanna. Ɓurɗo towde. Sonnaajo on firti noon. Yo mi alaa yaafaade. Torano mo Allah fay. Yo jokku. Kanko o tawa firtoragol ngol. Yo e min do mi toranto mo Allah, yo Allah naade aljanna. An anndi sa yaafotara ma sa yaafotaako na. Mi toroto ma ya yaafo lan. Mi toranto ma Allah kadi yo Allah yaafo mo bakkatuji ma ɗi naada aljanna. Yo jokku ɗum, no gasa ñande ko Allah yilta ɓernde makko nden. Yo jokku ɗum. O ɗaɓɓa ko welnora mo kadi. Goɗɗo inni o ben muɗum mbiɓe o maandi ben makko. Ben makko no tuɓɓaade henken o. Nafoto henken o moƴƴi. Ɓe etike haa ɓe ronki. O kanko non, kanko e koto makko, e bandirawo makko, e fof ɓe hunji Qur'an. Ɓe jeeji ben maɓɓe, o wulla yeeso ben makko. Baaba en acce ɗum ɗo yandi, o jeeji, ɓe wulli, ɓe torike, ɓe ronku. Kono ɓe watta. Ko yo ɓe jokku fahintoragol ben maɓɓe, jeeja ben maɓɓe, eto no ben maɓɓe sortora e ɗum ɗo. O andi bone, suttugol bone moƴƴa, ko waɗi accugol ngol no satti. Ko pullo fof tawi kon suttude e sattude, ko accugol ko sutti ɓuri sattande suttuɗo. Yo ɓe toro Allah, torono Allah, ɓe toro, torono Allah ben maɓɓe, yo Allah fewnu ben maɓɓe, sey ko Allah fewnata. Ɓe eto, si tawi hiɓe waawi pottinde beyre nden tan hakkunde maɓɓe e ben maɓɓe, ɓe eto ɓe woɗɗintinno. E wi ɓe tori en fof kadi, ɓe tori en Allah, ɓe tori en yo en torono ɓe Allah, yo Allah fewnu ben maɓɓe. Yo Allah fewnu ben maɓɓe. Allah tuttin ɓe o beere, ittana ɓe meere fota ko maɓɓe, tuttina ɓiɓɓe julɓe fof, fewna ɓiɓɓe julɓe fof. Debbo, ɓe artiri ɓiɗɗo on ka makko. Ani siɓɓe debbo on wi, "Ne ata ɓiɗɗo on few." Ɓe artiri ka makko, ɓe liɓi. On no watta? O ne ay. Ɗagi ka o ne a, kono noon yo andin siɓɓe makko ɓen fof, e ɓeygure makko nden, e bolonda makko on wonde oɗo ɓiɗɗo wona kanko jeyi mo ka sharia. Wona ɓiɗɗo heɓaɗo dewgal. Hay si ko kanko heɓinoy debbo on, kono sharia on konta ko ɓiɗɗo makko. Fii wota on ɗon, ne e ɗon o janda ɗon, o konta ko kanko, ko ɓiɗɗo makko, o yakadi konta ko baaba muɗum, tawa goɗɗo maɓɓe si maayi o yaronay. Ɓaaɓe haana rondirgol few. So andiniɓe, ella ala, da, hay newgol ñaariru no moƴƴi. Sa tawi ndu tilfaɗa ne indu, ay ɓay baraji. Ɗen andi oya, Allah yaafatu bakkatuji makko ɗi sabu ko yarni bareeru ko. Oya kala Allah letti mo, e jirra on Allah letti mo sabu ko letti ñaariru ndun kon. Naafir noon ɓiɗɗo Adama. Kono ko woni tun ko yo ande fii wota piiji ɗi jillondir, ko yo winde seedine. O ɗo mi addimo ɗo, ɓe artirimo ɗo, ɓe wi ɓe ne'ata ko kamɓe haani newgol. Fattu ko nene mum e siɓɓe nene mum haani newde. Ko ɓiɗɗo nene mum tun. Kono si ɓe jaɓaali, ɓay na haykira ni, ara yo ne'u, sabu ɓiɗɗo Adama yagal ngal. Ko goɗɗo maayi tawi mo ñawli, mo jogi noon teeren gooto. Jooni noon ɓe wi ko yo teeren on yeeye, itte ɗon ñamaande nden, nde yoɓe. Si tawi lutti, ɓe rona. Wo sukaaɓe wi teeren on yeeyataake, ɓiɓɓe makko, mo jogi ɓiɓɓe worɓe e ɓiɓɓe rewɓe. Ɓe jogi ɓiɓɓe worɓe, ɓe jogi kadi ɓiɗɗo gooto debbo. Wo on ɓiɗɗo debbo, o ɗaɓɓi ko wona garanti ñamaande nden. Goɗɗo ƴetti garanti ñamaande nden, mawɗo on juula, surroya. Ay o juulaama, surroyaama, sukaaɓe inni teeren on yeeyataake. Ɓe naɓi, ɓe artiri, ɓe naɓi, ɓe artiri. Tawi sukaaɓe ɓen ko ɗum ɓe wi kamɓe teeren on yeeyataake. Ɓiɗɗo debbo on, o ƴetti sukaaɓe, o naɓi, o halfinoyi ka kaso, sokoy ɓe ton tan. O inni on wonay ton, haa teeren on yeeye, ñamaande ko ben men ñawli kon itte ɗon, nde yoɓe, ko lutti kon tuma sironen. Yalli ko waɗi kon ko laawol, laawol feewngol. Moƴƴi, Allah waɗu barke makko. Noon tii gerdete. Kono en torondiri, sabu ɗuɗɗine ñamaande nani. Ñamaande on wonaa ɗe accireede ɓaawo ɗe, buye majje alaa ka yoɓeede. Bujjeteeɗo garanti, on si feƴƴii ɗo ngaray lanni. Kono haala waalora. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.